Vul'Air. Assalamu alaikum Nima. Mi salminima Oumar Doro. Voilà ko welema mawɗo hande bismade moɗo en e nder Radio Toɓe FM. Nima gila fuɗɗi nalankagal ha ɗo yarete ma en eto yewtude hen neɗɗo so wuri duuɓi limtindi weɓani haalde muɗum e hitande sahante noon ko e saaha dabɓo. So tawi wiyama nalankagal ko meccal, nalanke ko neɗɗo. Nalankagal ko yimde e amde e foɓɓude walla ko gotol e laabi ɓamtare. Nalankagal hande Oumar Doro gotol laabi ɓamtare. No wonirta? No wonirta sabu arino saaha wiyede ko so neɗɗo wiyama ko nalanke wiyete ko borjuɗo yahanni ha jinnaɓe mun kersaɗi yaade yangue kersaɗi yaade jama sabu wiyete o ɓii ko ɗiɗaɓo walla tataɓo bella sambajo walla dembajo mana ko nalanke. Holko saabi hande mbiɗa nalankagal ko gotol e laabi ɓamtare holno gasirta? hanki nalankagal no jaggirano e hande surtout baɗonam mo gandanɗa hoore ma ko jibinake galle awluɓe a jibinake galle wambaɓe. Nalankagal ko ɗum culture ko ɗum wutte développement. Nalankagal wonirta développement walla min no paamirmi développement e nder miijam raɓɓo. Nalankagal sen ƴeewi ko wawi ko duysude ko wawi ko somde ina wayno leydi. Hanki nalankagal ina woodi nalankagal ngal gandanɗa hoore ma ina wiye ñaagoyade tan ɓolde ɗum no woodi ko nalankagal coomgal ñamakalagal ɓolal ɓoccolal ɗum ina waɗe ina heptina kadi e nder Fouta kadi ina farnore ha hande min mbeɗa yeeɓa ɗum. Ina waɗi nalankagal ko ɗum nalankagal yarlitade ko ɗum tubako wiyata ko un artiste engagé mo gandanɗa hoore ma ummaniɗo leñol muɗum ummaniɗo sensibilisation hirjinde jeeccotoɗo dendagal toɓɓe gonɗe e nder société mum e nder rendo muɗum ina wawa hen haaldude e dendagal ɓesgu muɗum. Holko woni ɗum? Yeru joni sensibilisation yeru hono oɗo coronavirus mo gonɗen ina wawi taw so haalama e haala ɓolo yimɓeɓe ngakka nande kono so tawi a waɗi hen yeru joni guitaruji a waɗi hen orchestre a waɗi hen kolli e buubaji génération hande o tawde ko kamɓe goni aduna janggo ko kamɓe e ko ɗum ina welaɓe kala ko welataɓe ayi sa aynoyi so beyi jeehi ɗi daɗima aɗa woni gaynako nde wonno mi woni gaynako ko ɗum tagui ƴettude hen yeeru so tawi a abimoɗi a huynotoɗi haaɗi daro so ɗi darima ɗo ɗi payto wonko ɗi cikkata woni toon wonko ɗi gowi toon dañde kono so tawi a aati ɓarnuɗi ɗo ɓuuri ɗo ɗi ɓarno ɗi dokkadi ɓarnadi durgol ngol gandanɗa hoore ma ɓurgol ɗo ɗi ɓarino to wadde firti ko sa noddi hande a jooɗima an nalanke a huufi kollima a ƴeecima dande aɗa heeɗe donc il faut ko waɗa continue il faut ko ɗum waɗa kaadde yeruno mbimami ni hono coronavirus o so tawi en mbaɗi ɗum e nder jimri ko nden sukaɓe ɓurata softande ɗum ko nden ɓurata heɗade ɗum sen mbaɗi ɗum e musique moderne o ko nden ɗoɓe gamata ɗo ko ɗon mbatta profite o kalda e mabɓe ko gandanɗa hoore ma ina deeƴa e noppi mabɓe. D'accord somi faami nalankagal ko gotol e laabi ɓamtare hay sinno ene waɗi yimɓe wonɓe paamirano noon kono kam ko lawol ngol ganduɗa ko lawol ɓamtare noon so wiyama foof nene hen gandal jangde nene hen cellal nene hen e kala ko ganduɗa ko woni ɓamtare nene hen haymo heeɗi ko jimata ko ene andi hundere nde ene jooɗi eto jimataɗo ene jimirta ni guila neɗɗo o fuɗɗi e nalankagal holko waɗi tan de quelque chose palpable et visible ko memoto ko yiyoto ɗum ɗo de Nima Ba waɗi ɗum nde tawno hande carte d'identité nalanke yimɓe fof ne gandi alay saago neɗɗo jogo album ñantugal nalanke o comci ɗum so wiyama ñantugal nalanke o alay saago neɗɗo o ene yiiye ene waɗa concert aji ene yiiye ene waɗa won tourné ji won spectacle uji beele to banggue album aji wonko neɗɗo o waɗi ko memoto ko yiyoto sa waɗi ko holnden holno mbaɗirɗa sa waɗade holko hamma wadde to batte ko kalɗa ko ummade ko ƴettumi nalankagal faade hande gila e collège ko tomin puɗɗi gila amin mbaɗa animé fosco culturel des foyers socio éducatifs culturel ɗo wiyete jumudonde ma sintor ko ɗon carriére o waɗa nde min ƴetti ɗum min mbaɗi hen sensibilisé gila e théâtre uji min jeehi hen guure min notiyo pelle école aji goɗɗi mbaɗina amen Oumar Dor komin nde min ummi ɗo nete min kucci hanti koye yarlitade wonde nalanke nde ummade nden faade joni Oumar Dor amin mbawi wiide min goni koye defde barme o barme mo gandanɗa hoore ma o suwa ɓendu ha joni nde wonno barme o wona min tan ɓindintampo nde wonno barme o ko min eɓe diɗɗal ngal no worno ko minen kadi diɗɗal ngal e leñol ngol saabu ko woni ɗum min etoto wadde koko gandanɗa hoore ma so tawi aɗa haalda e leñol ngol gandanɗa hoore ma e ngol jibini sernaɓe
engol jibini waliyaɓe engol jibini gendiyankoɓe hettotoɓe kala leñol ngol jiiɗa e aduna min ñawami ko leñol haalpular en ɓuuri mettu yimande wona mettude yimande ko sattude yimande nde wonno haqqillaji ɗi ina perti ko heewi hen nalankagal humpani ɓe gila e dingiral nde wonno ko ɗon ɓe neehi ɗum tagui saɗa waɗanaɓe hunde il faut etoɗa wadde ko ɗum ko hunde ganduɗa hoorema wande kaddi ewo min mbaɗi concert uji ko wayno Mboyo Wala wondude hammi Amadou Ly e Mamoudou Diol yo Allah ɓuɓan ɗum ko kay adi kam tottude micro darade concert il faut être reconnaissant dans la vie ko wona ɗum ko min mbaɗi concert uji e nder Fouta ko gila wayno kaskas mbaɗi concert hikka récemment min mbaɗi ko Nennet to batte album aji a haali hade men yettade album aji ɗi to batte concert aji ɗi nima tan e hoore muɗum waɗata concert aji walla ko neɗɗo waɗata concert nima ara waɗa première partie somi wima concert aji ma e spectacle uji ma ɗi ganduɗa ko an jeeni hoore ma taw ko an waɗa engagé emin ƴetti hen tan hayso yeruji ɗiɗi walla tati eyi premier concert mbaɗmi ɗum ko Jeges ɗum ko gandanɗa hoore ma ko groupe orchestre Africa ɓamtare min mbaɗi ɗon concert o nde min mbaɗi ɗum wanno ɗum organisé que jeunesse Jeges naɓe concert o nde min mbaɗimo nde ko orchestre Africa ɓamtare jeeyi concert o invite nalankoɓe jeune talent ɓe ndendumi e yonto kawriti hen min batni wadde concert ka Nennet Dira Ali Mody taw gandanɗa hoore ma ko association sportive et culturelle mbo Nennet Dira Ali Mody oɗo keɗo radio Toɓe FM 97.8 koɗo men ko Nima holko mbawɗa haalande yimɓe to banggue production mo ganduɗa caggal wiyama nalanke e carte mum d'identité ma daña album ko nden weeli wiide komi nalanke holko saabi exactement a waɗani album ɓuuri bonde foof ko jaltina album walla jaltina single wiye one mande watti yimde so tawi aɗa yaltina hunde yo taw wonɗo naneɗa yo taw wonɗo ndewdeɗa yo taw wonɗo ndewɗa ko sur le terrain touba wiyata ko min base am adi fof ko Fouta wonno mi yeehi Mauritanie mi waɗi to nete mon hitande walla ko manki ɗum kono e heddi ko e hunde e Fouta ɗum ɗon foof ko pour rewindade haalde wadde présenté hoore mum nde wonno neɗɗo ala so wona yimɓe kono ɗo hande base Nima ko Dakar batte album ngaji noon ina wayno ko ngal jaɓɓal min jaɓɓi seeɗa e doole ɗe Allah rokki amen seeɗa ɗi moyeji Allah rokki amen kono noon kadi ko erago yimɓe ɓe ina poti wallude leñol ngol ina poti wallude jeunesse les jeunes talents par ce que ɓe ngala moyeji baɗo nam ina wawi tawne eto kono wonɓe gandanɗa hoore ma nanɗo ko wawɓe ko ɓenduɓe kono probléme o an hadma wadde exactement ko probléme moyen walla hadma wadde ko soit taw ɗiggude to banggue ma nan répertoire ɗum woni jimɗa dem Oumar Dorkume ɗo ɗo kalten ɗo ko jagguma ɗo ɗo kalten probléme inspiration jagguma probléme inspiration ko alhamdulillah mi meeɗa hen wondude wadde probléme ngalu feccere hen ko probléme ngalu walla mbiyen le 60% ko probléme ngalu ina woodi probléme ngalu par ce que ina wayno ko defeteno ko ina wayno mais an concert aji mbattaɗi kasuraji concert aji mbaɗanɗa ɗi mate a yoɓeteno ko a heɓata hen hunde pour mbaɗa épargné caggal ka pamaro gonɗi beele kam mana ɓiñalaw Oumar Dorkumi Nima no wawi wadde concert addana wuuro fodde 3 millions taw gandanɗa hoore ma yomnaki ko fotini million dal son faami dal an ko probléme moye jagguma eɗen mbawi wiide noon ɗon noon jinnomi weddade erago tokoso mi haalday alɗuɓe leñol am walla mi haalday leader uji leñol ngol to batte politique to batte développement sa yamori haal mboɗo heeɗima par ce que woni ɗum mi meeɗa yiide walla so mi yi goho mi wiyata ɗiɗi dañƴo meɗen ay hikka ɗo ɓe mbi Fouta tampi mais Fouta tampide ɓiɓɓe Fouta ko adi foof tampide Fouta ko ɓiɓɓe Fouta par ce que ɓiɓɓe Fouta eɗen jogui émigré ji eɗen jogui ligguiɓe ɗo e nder leydi ndi alhamdulillah Allah rokki ɗumen ɗo ngaalu ɓe gandanɗa hoore ma ina mbawi artude taw dañal mumen diwti galleji mumen mbawi wallude leñol mumen mbawi wallude rendo mumen kono a yita hen jamais gartuɗo ƴetta haaliss mum waɗa investir ina waɗa soutenir leñol muɗum to batte alphabétisation tan yeeru daɗɗo jangguinnoɓe Pulaar en jiyata yimɓe ɓen ina ƴetta milliardaire uji meɗen ina ƴetta haaliss mumen ina mbaɗa e investissement to batte alphabétisation gam jangguinde ɗemgal ngal jangguinde Pulaar jiyata ka nalanke an saɗa woya woyan nalankoɓe an si ko ɗon fuɗɗi par ce que mi nalanke aɗa woyata jangguinoɓe komi nalanke guinde jangguinoɓe Pulaar kalmi ɗon yimɓeɗe Pulaar ɓe an woyan hoore mum taw eyyi ko mi Oumar Dore il faut ko ɓenda par ce que hay min hoore mbiɗi janggude Pulaar saabu ɗum so ɗum wawde noon donc ko ONG ji tan organisation non gouvernemental uji ɗin jiita gara ɗo jangguina leñol meɗen min jino min waɗi ɗum tan ko Ceerno Bamba Pip Ceerno Bamba ONG joguiɗi ok donc l' essentiel ko yidde widema tan yimɓeɓe joguiɓeɓe ko ɓen mbawi wallude hande aduna ko ɗum namni il faut ko yimɓeɓe jecco leñol mumen
il faut ko yimɓe jeecco leñol mumen mballa guendiyankoɓe mballa leñol ngol mballa rewɓe ɓe par ce que onon nalankoɓe oɗon jogui slogan goto kala saaha wiide yo alɗuɓe yo lamɓe ɓe yo mballu nalankoɓe e leñol ngol ha tengti leader politique aji sa ci kam leader politique ɗi par ce que tagui ɗum ko tagui leader politique yimɓe kala ƴettuɗo konngol ne ina yuwaɓe guila jeunesse uji guila foof no mbaɗa vidéo ji ne juwaɓe ne kalda e mabɓe eɓe tinni kono yo ɓeydu par ce que kamɓe jogui ngaalu leñol ngol kamɓe jogui konngol leydi ndi kamɓe jogui ngaalu leydi ndi kamɓe kuufi ɗum kamɓe kuufi jagorde ɗe donc wadde kalde yimɓe pini kaldate mabɓe kalde yimɓe pini kaldate nafata noon ko yimɓe kalata ko ɓe paama ɗum alhamdulillah wonen fuɗɗiɓe famde kono yoɓe jokku nalanke sénégalle holno wallirte par ce que oɗon kewi wiide nalankoɓe yo balle min ballaka nalankoɓe yo balle joni nalanke hono wallirte adda valise kalis en ɓe ɗum valise nani walla comment il faut pawnon yimɓe stratégie mbiya minen ko ni min ballirte ko ni min ballirte ni min ballirte neɗɗo kadi sene walluma kadi tawa e nder ballal ngal gonga ya ɓamto kono kanko kadi taw kadi manan omo dañi hen kan woɗa ko dañi hen holno ballirte ɗum onon Oumar Dor Koumé hande aduna yarat gueɗe ɗiɗi secteur formel et secteur informel secteur formel o hande nalanke kala kono waɗa c'est professionnel o etoto wadde ɗum professionnalisé ko hande aɗa yi jeune talent ji kewɗi hande sa naati Fouta aɗa yi sukaɓe ne jogui studio ji mumen ɓe gandanɗa hoore ma nani mbaɗo école musique ne garti leñol mumen ina keɓɓito ina eto wonde professionnel ina eto par ce que ɓen musique extérieur musique milieu universel donc wadde firti nalanke hande jeune talent fof mo garɗa mbiɗa aɗa walla ɗum min de gandumi ko hooram ɗon nomi ñaawo hooram so neɗɗo addi namnimomi projet am mbaɗanti ɗum ko projet mo gandanɗa hoore ma koko waɗa étudier ko plan d' affaire walla won faabiroɓe ɗum canava walla plan de business ko ɗum mbaɗantumami budget ma sa walli kam ko ɗum ko ɗo yar kalis ma mo tottatami ko ɗo natata ɗo rewat ɗo ɗumin mbaɗat hen sa yiiɗi ni min duttuma haaliss o par ce que ɗumin mbaɗat ɗo investir ko investissement wiya moƴƴi ko jibina goɗɗum goɗɗo heɓ wallitoro taw minen min keeɓi komin jinno ko so tawino hande e mbadi kuftidindi sa wiyanoma holko woni caɗele e nder nalankagal ngal gonɗon ngal Allah fecci on ko ɗum cuɓiɗon wadde ɗum manan meccal holko woni hen caɗele e caggal nane a haalni min avantage uji ɗi renndo ngo no waasi heɓtinde nalankagal ina waasi wattorde nalankagal manam jimmi wiide woto ɓe jejjit nalankagal ko kañum woni culture meɗen enen fulɓe en ngala ko yekkitta en ko ƴettata en ko nanata en kala mo nanɗa ɗo inde mum no haale ko nalankagal ɓamti nani inde muɗum déjà tan haalede ko fierté yimede ko fierté ko zéro stress addata ɗum no moƴƴe neɗɗo nalanke so tawi a wattora ko adi foof aɗa jogui probléme psychologique te nalanke jeeya jogade probléme psychologique par ce que inspiration ka poɗɗo ɓulnade donc il faut mbaɗa posé il faut ko teere wona hen haqqille deƴƴo ko ɗum wawi liggade ko gandanɗa ko fotino rendo aduna ina heeɗoma ko ɗum ko toɓɓere adande eɗen jeebi culture meɗen te pourtant culture hande so ƴeewi les puissances mondial ko wayno Chine ko wayno Inde ala ko ɓamtiɓe hande sona culture mabɓe sona ɓe ƴewɓe ƴewtidi ɓe gandi oɗo aduna hande ne wayi ni wadde saturé par ce que so tawi kala nouvelle technologie o waɗama créé so tawi ko auto ji mbaɗama créé façon auto fof waɗama créé façon comcol fof waɗama créé façon portable eko nandi hen fof waɗama créé fof si firti ko fengtama yiyama holko woni ko gandanɗa hoore makko foti ruttanede ko wawi alɗinde ko gandanɗa hoore makko yimɓe mbawi fawde guite mumen tawa ina hesɗita guite mumen ko woni culture woni nalankagal ngal woni culture woni cosaan o e yaajede taw ga ni nalankagal sen ƴeewi yeru film uji ende ɗiɗo ɗi jeeɓaten sur les sur novelas sur jimagique en eko nandi hen e chaîne uji ɗiɗo ko ɓuuri hen hewde kamɓe ɓe kollira ko culture mabɓe koɗorle mabɓe saluji mabɓe jaaƴƴi ko comci mabɓe ɗi ɓe wornoto ko cosaan mabɓe toɓɓe mabɓe e ñaasoɗe mabɓe ko ɗum ɓe kollirata ko diine mabɓe ko cosaan mabɓe ko ɗum ɓe kollirata hande kala men heewi hen e meɗen yahoɓe marché jotto to yeruto jawo dia tisi mbiyam yeeyam vaydeyi coodo vaydeyi o ɓorno a ɓornimi culture janano a farnirimi culture janano a yejjitimo culture ma nde wonno culture ma o koko yaɓɓa mi rokko yeru goto noon e to batteji jouɓe théâtre jinmi wiide ko yoɓe mbaɗat affiché yoɓe peññinat ko yooɗi e nder meɗen ɓe ndeno wadde gandanɗo ɓe discriminalisé ɓe ndeno famɗinde leñol ngol wonko neɗɗo waɗata c'est vrai jalno ko wadde ko jalnini weeli
kono yo neɗɗo reena rewde jalnade ha ko gandanɗa hoore ma sukaɓe meɗen mbatta ɗum hersirde min so tawi mi yeeɓi théâtre mo gandanɗa hoore ma aɗa ɓurni cayil ma daɓɓel aɗa waɗi paɗe bataɗe gandanɗa hoore ma ɗe jadani hen baddeteɗe e jiin ƴetta mbadda ɗum e caaya te ɗum a yiyani ɗum fulɓe ne mbaɗa ɗum mbiya kadi ka pullo aɗa mbaɗa hen kaala jogoɗa sawru ma gona e nder beddaji Dakar aɗa haaɗi kino uniquement pour yo yimɓe pour yo jalno pour ya heɓ haalis ko gurdirɗa kono aɗani wara leñol ngol min ɗum mi yaadani hen mi yiiɗa ɗum yiide par ce que woni ɗum ɓiyam so yii ɗum o weleta ko yeɓata wonde pullo o hirsirata wonde pullo et pourtant ombo wawno wadde pullo avocat ombo wawno wadde pullo mo gandanɗa hoore e mbawno juude théâtre pullo ministre pullo gendiyanke pullo mo gandanɗa hoore ma gonɗo e jawdi muɗum ɓorno ko pullo gaynako foti ɓornade mais artiste il est libre wadde dégagé ko woni e muɗum il est libre Oumar Dor ɗon ko gonga kono wadde dégagé way kono presse ni yo neɗɗo reeno gandanɗa hoore ma wadde touché won ɓerɗe yimɓe ɗon aussi ko sat rewi ha hollirde hunde ha ko gandanɗa hoore ma aɗani famɗina leñol maɗa il faut que ƴeewa 200 suji ɗi ƴeewa banggueji ɗiɗɗi foof cigga tigui tigui ko jogoɗɗa yaltinoyde ko par ce que koɓe jaltinata ko koɓe jowata ko non seulement noɓe mbaɗiri ni affaire noɓe kaldirta ni pular adi fof pular wona ni haaldirte yokku yak ɗum wona pular min mi yadani ɗum pular haaldirte kono Oumar Dor komi haaldirte pular ni sa nani Oumar Dor na non parfois non non attends aɗa andi ene waɗi hen ko hon noon kalirta ene waɗi hen ko noon gaddin mumen wayi hay sinno ene woodi ɓe ganduɗa gaddir mumen wayi noon mais pour jalno pour neɗɗo o certain stress wona happy bon pour min mi yani un probléme a ko artiste ne waɗa dégagé voilà Oumar Dor komi yoɓi joni yimɓe ko café avec joite ko comme no DJ Boubou Sène ko mbaɗata ko café avec comme Aba en ko mbaɗata ko café avec sa yeeɓi ɗum a ina yooɗi ina waɗi moderne en même temps haɓe joué ɗum pourtant non kamɓe min jiimi mata yeɓani jeewo mi yeeɓi ɗum avec Yacine Baba Baydi joui hen voilà no yooɗi no feewi ay ɗum ɗon soko ɗum fonno yaade mais wottoɓe ɓuur feññinde ko gandanɗa hoore ma bolle puuɗiyagal ngal leñol men ala bolle puuɗiyagal ok d'accord ala fulɓe wonɓe ɗon majji kino ina kaani kino fulɓe men nanɗo e dare ina jeeya kayen mbaɗa ɗo servir yimɓeɓe to batte jawɗi taske eko nandi hen yoɓe joni yimɓe ɗum yoɓe joni yimɓe fulɓe yoɓe kosamɓe ɓe mbaɗa ɗum modernisé yoɓe joni yimɓe fulɓe wonɓe bureau ji ɓe yoɓe joni yimɓe étudiant ji wonɓe université ta ko étudiant ji fulɓe waɗoɓe amical uji ina kaala to ne jewto temuji baɗɗi fayida ɓe ndento wadde discriminalisé leñol ngol ɓe ndento hollirde ko gandanɗa hoore ma gacci leñol ɗum fewani hay goto yiiɗa toñangue waɗi koɗo haaɗata donc jiɗɗa wiide ko ɗum toñangue yoɓe jogi hakkude pullo e séréer ɗon kay toñangue ma yaltu ɗon cousinage ma yaltu ɗon kono taw wona hani kinade nde ko ɗum mbimi goto ɓurtu yo won hen koto woto won ɗum ɓolum ko ɓuuri hewde hen ɗo ko hani kiniɓe ko rokki ɗumen jawdi alɗin ɗumen ko hani kinade noon tan jiruɗaɗal e nandiren to batte artisagal aɗa yiyani Jean Michel Kankan e gurdam mum foof koye ñemtinde ko yimɓe muɗum neɗɗo pour min ar ko kala ko mboɗo yaadi hen a neɗɗo aɗa wawi hollirde ko ganduɗa so tawi yimɓe jiiɗum tawa ene jiiɗa wonde ɗum kono kadi est ce que wona wadde sensibilisé wiide yimɓe waaɓiniɓe wona ni wayre eyyi aɗa Oumar Dor aɗa andi enen leñol meɗen ko ɓuuri hewde ko jowte ko wona beñ weñci ɗi woni wona contraire o ɓe paamirta ɗum kamɓe ko jowte ko hollirte ko ɓuuri hewde ko ɗum ñambate mawɓe men ne mbawi famde ɗum ɗo wona ɗum foti waɗede ɗum ɗo foti ko rentede kono sa ƴeewi sukaɓe men hoto pamoyde ta ko boni par ce que kamɓe ɓe mbawa famde ɗum ɗo wona ɗum ɗo juude foti ko wonde beñoji kadi surtout enen en gona yimɓe cinématographie par ce que sa ƴeewi ko ɓuuri hewde e meɗen yeru sona Oumar Sy mo Matam gonɗo hande France jour ala on limtorake men ok yeru so kono en jiyata no Oumar Sy limtorake men ok voilà c'est tout ça ok andi noon kala barkinde forani mbiyeɗen eɗen poota ɗum eɗen mbiya kake men kono Oumar limtorake men si nde o heeɓi médaille uji makko nde waɗate ko bam makko eɗen fiili kaala muɗum kaala ko gandanɗa hoore ma sa yii ɗum tan cikkuɗa ko ummide daral machallah no yooɗi no farnori donc ɗum ɗon ko gandanɗa hoore ma ko hunde nde gandanɗa enen gona yimɓe culture est ce que wona kadi enen e koye men tawni wona enen pular tawni est ce que wona ni enen Sénégal cinéma men tolni ɗon ko yo jalno tan ko yo hawno ko yo yimɓe jal tan taw wona est ce que kadi ƴeew sa ƴeewi kadi film aji ɗi kadi ɗum ne heewi hen woni enen woni jolfuɓe woni serraɓe film aji ko ɓuuri hen hewde yo yimɓe jal tan du 1er janvier au 31 décembre taw wala gartama haydara kadi cikkumi ko ɗum ha mbasa tan wiide yero en
gueɗen son des artistes min nani yero hay so min joddimo mami haala mum mami yewtanmo ɗum so yomi fiya mimi dogo Nima Ba to tawi a ƴeewi arino saaha hedde e tuggude 92 en walla 94 en ha hedde 2005 en 2010 en ɗo henne spectacle monde pular kala baɗɗo spectacle ko ma ronka andude holɗo waɗata yimɓe kono sa ƴeewi e nder ɗiɗo duuɓi sappo battidiɗi 2010 femde hande elle ɗo kadi nalankoɓe ɓuuri hewde ko ɗo kadi ɗo promotion watte ɓuuri hewde ko ɗo réseaux sociaux joli ko ɗo téléji joli ko ɗo radio ji joli ɗo ko ɓanginta fijirde ko ɗo ɓuuri hewde kono elle ko ɗo dingiral ɓuuri yarude e caggal holko woni probléme o c'est vous waɗoɓe spectacle ɓe walla ko ɓe ganduɗa kañum mbaɗata organisé walla ko ɓe aroɓe yebde holɗo probléme o woni hande ha spectacle monde pular no yaari caggal en mbira spectacle e mbaɗi kuftiɗinde non hande so waali waɗi ɗo e spectacle walla Sidi Diop en walla woɓɓe walla woɓɓe so mbaɗi ɗo e spectacle mani yimɓe donc kata jooɗi mais vous le monde pular en yaari caggal holko woni probléme o exactement eyyi ɗon no woodi mi selli hen gueɗe ɗiɗi noon nan ɗo gueɗel hen gadigel ngel koye amen minen woni minen nalankoɓe onon nalankoɓe no woni remon yarlitare nden manque hollude yimɓe holko woni jaɓɓal maɗa jaɓɓal maɗa ngal laaɓa e guite yimɓeɓe waasi ñiɓɓidde guite yimɓeɓe yimɓe ganda ko ɗum jiɗɗa ko ɗum poɗɗa waɗe woni kisi namdal maɗa nani ɗum tagui widema an ka joom miijoji machallah ko wona ɗum ko gueɗel keddigel ngel ko public o woni foɗɓe ɗum yebde ɓe foɗɓe ɗum heɗade ɓe aɗa andi neɗɗo hatama wallede il faut yimɓe ganda ko jiɗɗa taw min somi noddima ɗo tan a nootimomi tan moƴƴi komi haala haajam kono somi noddima ɗo a wi kam naam mi ŋaaɓi hunuko walla mi ɓamti fawti hen jalleɗe ɓoole firti komi ala kam mbeɗa haala hunde il faut ko waɗa continue saɗa ero yimɓe yo taw wonko jaɓɓuɗa yo taw wonko cohlirɗa yimɓeɓe gueɗel noon keddigel kadi pular no wonde eɗen gondi e ñaw goto woni ko gandanɗa hoore ma enen haalpurreɓe eɗen jogui probléme wattorde neɗɗo meɗen ko wawi wonde foof saɗa ƴeewi eɗen ngakki ƴettude sernaɓe meɗen eɗen ngakki ƴettude gendiyankoɓe meɗen eɗen ngakki hay rewɓe meɗen eɗen bersidi par ce que min mi waɗi formation ngaji mi jaami ONG ji wonko min jii hen min naati leydi min mbaɗi des terres min mbaɗi des formations des femmes au ménage au foyer min jii caɗele en jogui probléme de genre eɗen jogui probléme wattorde neɗɗo meɗen anduɓe meɗen eko nandi hen kala ko jeyɗen ko nafata ko woɓɓe kewi ɗum hutorade hay jawɗi meɗen sen neehi ha mawni ko woɓɓe codata en ganniyaki yeyde naggue duñgi en ganniyaki yeyde hirsude ko ɓuuri fayde e nder meɗen bon won waɗoɓe ɗum kono kadi ɗen caɗele ne jiite e meɗen ko yummo o foof ko mbimi ko wattorde ko meɗen neɗɗo men ceerno men ko ma tette ma mawno e banggue goɗɗo nde arte woni Sékou Oumar wiyanno ko périndarji goddada maysa sa wiyanoma hande ya wasiyo e mbaydoɗa bandiraɓe ko holɗum wonata kadi mi yettima ha no fewi mi yettima e inde Africa ɓamtare no woori mbasitomi tan koko mbimi ko ko yo yimɓe yo jaggodir neɗɗo respecte diine ma ndespecta enɗam maɗa ndespecta koddigal ndespecta leñol maɗa d'accord ganda fandare maɗa ganda jaɓɓal maɗa kala ko bonnantuma rento kala ko fewnantuma huccan ɗum d'accord min ko ɗum woni ko paami yimɓeɓe kadi jogo intérêt général yimɓeɓe kadi dutto gagnano leydi ndi dillere nde wonno kono beyi luutata ndamdi mi salminima Oumar Dorko ɗum ko haala mawka bandiraɓe onon gonno heeɗade émission moon Win Air ɗo nder Toɓe FM 97.8 wonno koɗo men hannde Nima Ba groupe Africa ɓamtare